Usimoɗon Fulɓe, nyalli jam? To woɗi, raa habaru belɗum ngam meɗen. Jam. Bappa mi nanayi warki maɗa. Mi yi'a ɓernde ma e metti. E wodi ko wannuma? Mi yi'a wala ko wanniya. Min numa e ɓernde am. Joni mi hewti tegal. Mi laari rewɓe ɓe tegal moftiɓe haade am. To Jomirawo jaɓi, to mi waɗi tegal, mi heɓai ɓiɓɓe. Mi huwai kuugal e ɓernde go'o. Mi hawta nyaminda. Mi famanai sukaaɓe. Mi dillai subbal. To Jomirawo jaɓi, mi yi'ai taaniraaɓe am. To mi nawyi, nden mi maaya. Min numa ko maagumi e jonde am e duniya. Ɓiɗɗo am, kuugal ngal kuuɗa e ngal woodi njammu. Ta famani sukaaɓe maɗa e muyde, a waɗai dottijo ma e ɓiɓɓe ma ɓe nana belɗum, nden a welai Jomirawo e jurumɗum. Ɗume a wi ngal kuugal ngal welai Jomirawo? Dara mi janga e deftere Jomirawo. Dara nanen ko annabi Suleymanu ko wi'ata. O hanko woni debbo belayɗo Allah. Annabijo Suleymanu o wi'i, to mi heɓata debbo geeto, daraja makko ɓuri hayre sande. Ɓernde dottijo makko e tiigi e makko. O dullata kemdam ɗawtaari. Ɗum waɗanamo ɗum barka na ɗum hallumma. Ɗum fuu yonki jonde makko. Emo subta kayaji kuugal makko. Emo woodi niyya e kuugal jungo makko. Mo ummo daga fajiri mo ɗaɓɓitana sukaaɓe makko nyaminda. Emo sendirana surbaaɓe makko kuugal. Emo waɗa kuuɗe makko e jawndam. Juuɗe makko e sembiɗi. Emo tabbitina coggu makko emo heɓa ɗawtaari. Emo omta jungo makko e ɓe ngalana. Emo ballito tampuɓe. Carel pewri mo nanata kulol ɓiɓɓe makko jim emo sodana ɓe kolte. Gorko makko andaɗo e nyallirki. O debbo mo munyɗo emo bahani e sembe e daraja. Emo jala ko mo teynata yeeso. Mo omta honduko makko e faamuye. Nasiha ɗon ma e dow ɗemgal makko. Emo suulani kuugal ɓiɓɓe makko boɗɗum. Hanko na o dakkiɗo. Ɓiɓɓe makko ummoto noddamo mo barka, haa e gorko makko manamo. Rewɓe ɗuɗɓe e ngaɗa kuugal ceningal, amma hanko o ɓuriɓe. Mooso ruɗike mo mbondam e ƴaɓɓo. Debbo kulayɗo Jomirawo mantai ɗum. Kokkemo shaafu makko, kuugal makko wadda marnore. To jajam, a yi'i Jomirawo e famani kuugal ngal kuwata ko nde nyande jim ɓiɓɓe ma. Bappa, e ɗum woɗi. Amma bappa, moye lattoto iri gonijo debbo on ɗon? Ki ƴamki ki boɗki. Na ɗum kuugal ngal kuweten tan Jomirawo famani. Emo famani e ma'a. Mo famani e ma'a no Jomirawo famiranma. Jomirawo e famani rewɓe bono no famirani worjo'en. Jomirawo o wallete tokka ɗatal belaygal mo. Ɗum gonga bappa,
Munyu ɗautu wikiyanka. Mi hoccata carel mi bimaka jajam. Mi wari gimmi waɗa daaɗe e lowre. Carel ko giɗa madujo muɗum. Ƴamamo habaru Rut. Debbo on ɗon mo deftere seninde. Jomirawo e famani Rut timmo hokki gonga to makko. Mi yetti bappa, mi waɗay ɗum. E hani mi dilla joni na yawtike. Na yawtake bappa. Aku inna, mi nani belɗum nde tawmami e ɗo'o. Mi waɗi sewa wari. E adiki a heññi kuugal? Boɗɗum. Mi wari mi hocca gerooɗe ɗen ɗon mi sooraɗe to mi yehi cippan. Inna, ko a wi'ayyan habaru Rut nder deftere? Emi mettida e bappa subakare hande. O wi'i ɗum habaru ɗum hollitere no Jomirawo sulanta rewɓe e worɓe, hokkuɓe gonga e maako. Nyaako ma wi'i gonga. Habaru Rut ɗum habaru boɗɗum, habaru kadi belɗum. E woodi goɗɗo tagu kokkuɗo gonga e Jomirawo ceniiɗo, mo Ibrahim, mo Isiyaku, mo Yakub. On ɗon tagu mo woodi debbo mayko e ɓiɓɓe mayko ɗiɗo worɓe. Saboda e weelo nawgo ngon watta e nder leydi ndi, sey ɓe dilli ɓe kooti gondi leydi ndi wiyata Moab. Gaɗa duuɓi seɗɗa sey o maayi, o alli debbo mayko e ɓiɓɓe mayko worɓe ɗiɗo. En ɗon ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo hamɓe ma sey ɓe te'i rewɓe daga nder lenyol ndi leydi ndi ɓe ngoni koɗaaku. Inde debbo go'oto on Orfa, go'oto Rut. To gaɗa duuɓi 10 ɓen ɗon ɓiɓɓe worɓe ɗiɗo ɓe fuu ɓe maayi. Sey ali Na'omi nawɗum ɓernde e esiraaɓe mum ɓe rewɓe ɗiɗo. Gaɗa mayde maɓɓe sey o wi to hanko ma o hoota e leydi maɓɓe ngam o nani habaru nyaminda heɓike e leydi maɓɓe. Nde o ummi o fuɗɗi yaadu e esiraaɓe mayko ɓe ɗiɗo. Nde ɓe memi yaadu ɓe goɗɗini seɗɗa, sey o yeeji o wi esiraaɓe mayko, esiraaɓe an co'e, esiraaɓe an co'e, Jomirawo barkiɗina on no ballitirɗoyam, Jomirawo walla on. Amma esiraaɓe ɓe ndari ɓe ngaɗi ka bojji, ɓe mbi min co'ataako, min tokkete to njaata. Co'e ɓiɓɓe am, ngam ɗume tokkotoyam? Co'e mi wawata heɓanki on woɓɓe worɓe, amma to on jo'ike leydi moɗon e gariiri moɗon, ko moye waɗa tegal daga leydi muɗɗen e lenyol muɗɗen. Nden Rut e Orfa ɓe ɗawti bojji. Gaɗa ɗon Orfa waynotiri e Na'omi so'i, amma Rut wi'i min kam mi so'ataako, lenyol maɗa warta e lenyol am, Jomirawo maɗa warta e Jomirawo am, to njata fuu mi tokkete. Ɓiyan so'a, ayra Orfa hanum so'ike, so'a amma keɓa ballayɗoma. Rut wi'i innata toroyam mi so'o, to njahata to njahaymi, mi yaadike mi hocci alkawal yeeso Jomirawo, mayde tan sendata e maɗa. Kai inna, Rut debbo adilijo, o nanayi kulol wiki o ɓeydata heɓki goɗɗo gorko ba. Rut wi'i nuɗɗini Jomirawo mo gonga. Konde ɗum caɗɗum, Rut jaɓi hokka gonga e Jomirawo. Mo hokki gonga e Jomirawo suulanaymo. Rut suɓi ko ɓuri wooɗuki. Jomirawo e yiɗi ko moye kokkuɗo gonga e muɗum. O hisnayɓe daga koɗiye torraji ɗi ɓe nasti. No Jomirawo hisni Rut? Fiɗɗu noppi maɗa nana, a nanay no Jomirawo hissinimo. Carel ko Rut e Na'omi ɓe jottoyi dañarde Na'omi. Rut tefi ɗatal no ɗaɓɓitirantaɓe ko ɓe nyaama. Rut hefti Na'omi woodi bandirawo inde may ko Boaz.
emo woodi ngesa makka. O ƴami Na'omi wiiki emo yiɗi mo yaha ngesa Boas. Emo seka mo heɓay ko mo suttitoto. Iri ko huwoɓe ngesa Boas nokki ndufi ko hori. Na'omi wi to dillu ɓiyam. Ko nde nyamde Rut e huwa sosai ngesa kan. E suttitaaki kin ɗon Rut heɓi nyaminde keƴuɗum ɓe hanko e Na'omi. Nden Boas suulani Rut sosai ngam Rut no kuwowo boɗɗum na o dakkiɗo. Boas tefi habaru Rut hey nani in esirawo bandiko bi'aɗo Na'omi. Ngam non Boas barkiɗini Rut wimo jomirawo ceniɗo sakanoma iri moƴƴare nde gaɗanɗa esirawo maɗa bi'aɗo Na'omi. Ɗiyan jajan fiɗɗu noppi maɗa nana no jomirawo ceniɗo wordi yidde e moƴƴare e bawɗe warki to meɗen. Ko moye hokki gonga e mayko emo wallita ɗum. Yidde natti hakkunde Boas e Rut ngam Boas faami Rut ɗum debbo geeto. Boas dey in tagu kulayɗo jomirawo. Ngam non emo yiɗi mo te'a debbo kulayɗo jomirawo. Ngam non Boas faami Rut ɗum debbo iri mo o tefata. Ngam non o te'i Rut warti debbo mayko. Jajan a faami no jomirawo suuliranta ko moye kokkuɗo gonga e muɗum. Jomirawo suɓani Boas debbo moƴƴuɗo, nden suɓani Rut ma gorko moƴƴuɗo. Joni jomirawo hokki Na'omi wuro. Ɓe yimɓe nder jonde maɓɓe ɓe cuɓayi ɓe mawnina hoore maɓɓe ko ɓe belnana hoore maɓɓe ɓernde, amma ɓe giɗi ɓe mawnina jomirawo. Min ma emi yiɗi mi mawnina jomirawo mi huwanamo, amma mi tampi ko ɗume wattu emi tampa. Jajan mi nani belɗum ngam a hefti a tampuɗo yeeso jomirawo. Yimɓe fuu no tampuɓe yeeso jomirawo. Go'oto taw woni tampayi, kanko taw woni mo wala hakke, hanko woni yeeso Almasihu. Kanko taw wonata gaɗayɗoen e laawol lattoɗen jaɓaɓe e to jomirawo. Boɗɗum boɗɗum ɗonna tona nder Yeesu. Wala boɗɗum tona nder Yeesu. Gonga gonga ɗonna tona nder Yeesu. Wala gonga tona nder Yeesu. Gendan gendan ɗonna tona nder Yeesu. Wala gendan tona nder Yeesu. Enɗan enɗan ɗonna tona nder Yeesu. Wala enɗan tona nder Yeesu. Yidde yidde ɗonna tona nder Yeesu. Wala yidde tona nder Yeesu. Seyo seyo ɗonna tona nder Yeesu. Wala seyo tona nder Yeesu. Kisndan kisndan ɗonna tona nder Yeesu. Wala kisndan tona nder Yeesu. Kawtal kawtal ɗonna tona nder Yeesu. Wala kawtal tona nder Yeesu. Jaygol jaygol ɗonna tona nder Yeesu. Wala jaygol tona nder Yeesu. Wattu ɗum mo ƴaɓɓi, wattu ɗum Rut mo min metata e dow. Nder tattaɓa kunne maako go'oto warti jaarumiijo. Hanko woni laamiiɗo Dawda bindayɗo Zabura. Dawda fuɗɗi jonde muɗum bo gaynaako. Mo jooɗi e fewre mayko nde baali. Wattu ɗum Allah yiɗi lamna laamiiɗo maɓɓe mo raari ɓerɗe duuniya ɗuɗɓe. Woɓɓe yimɓe yeeso ɓe boɗɓe, sembe kadin yeeso, amman Allah andi ɓe gartata yimɓe ɓe goonga. Amma wattu Allah raari Dawda hay mo wi ɗum tagu mo goonga. Minon no min ndaaray yeeso, Allah bo no raaray ɓernde. Min mbawata min cuuɗa ɓerɗe amin to Allah. Wattu ɗum ndarata ɓernde ma ko keɓɗa. Ɓernde maɗa e laaɓi, e woodi mone ko nawliru e woɓɓe. A nyuma a hoosay kuujum ɗum a jeyayi. A meeɗi ƴoƴanki goɗɗo. A meeɗi yitki goɗɗum kuujum ɓurɗum yitki Allah. Ta wawa yiiki ɗum kuujum e ɓernde maɗa,
a nyumata Allah wawa yiki ɗum fuu. Allah e woodi tsafta, imo yiɗi ko woodi tsafta, mo yiɗa kujum mugujum. Allah e andi torra waddanayi en jaggu e jonde meɗen. Hina hanko imo yiɗi mo itta ko halli nder ɓerɗe meɗen. Imo yiɗi min joɗoro no ɓernde may ko yiɗi. Yimɓe ɗuɗɓe jiɗi Allah ɓe joɗoro e ɗatal ngal mo yiɗi. Amma min anditi min jani no min gaɗata. Allah anditi tinare amin e dow ko halli. Min majum mo heɓani min ɗatal tabbutungal. O waɗi ɗum ɗon o je annabi Isa. Annabi Isa holli min ɗum kujum ko ɗume bono no ɗum pamirantamin. Nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde. Nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde. Nuɗɗinki mi yiɗi laato nder ɓernde. Enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde. Enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde. Enɗam bo mi yiɗi laato nder ɓernde. Hallende mi yiɗa laato nder ɓernde. Hallende mi yiɗa laato nder ɓernde. Hallende mi yiɗa laato nder ɓernde. Yesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde. Yesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde. Yesu tan mi yiɗi nasta nder ɓernde. Joni mi wi'ay on no Jomirawo liddi Yesu nder duniyaaru. Duuɓi gaɗaaji e woodi goɗɗo surbajo bi'aaɗo Maryama, hanko bo o surbajo. O meeɗaayi anduki gorko. O teeray goɗɗo bi'eteeɗo Yusufu. Ko mo waɗa teegal malaa'ikaajo Jomirawo wari wi'imo. Malaa'ikaajo wi'imo, Jomirawo suɓima daga nder surba en fuu. Bawɗe Jomirawo gonday e maɗa daña ɓiɗɗo. Maryama wi'i, min mi maccuɗo Jomirawo, haa ɗum latto no mbiɗa. Maryama nani belɗum nde heɓi reedu. Maryama wi'i, mi mawnini Jomirawo kisnowo am. Malaa'ikaajo Jomirawo wari to Yusufu e nder koyɗum. Malaa'ikaajo wi'i Yusufu, Yusufu ta hulu, hoccu Maryamu wona debbo ma. Reedu ndu mo woodi ɗum bawɗe Jomirawo. Mo dañay ɓiɗɗo, a noddey inde maako Yeesu, ngam hanko woni kisnowo yimɓe fuu. Kom daña ɓiɗɗo, Yusufu hooci Maryamu ɓe dilli gariiri Betallami. Gariiri ndin e heewi yimɓe, wala suudu horiindu ko oyru to um waalata. Ɓe mbaali e heredu mardiiji. Carel ko ɓe mbaali heredu mardiiji, Maryamu dañi ɓiɗɗo makko. Noddi inde makko Yeesu, maana inde Yeesu kisnowo. Jemma woynaaɓe e ndeena jawdi mu'en. Malaa'ikaajo wari to maɓɓe. Malaa'ikaajo wi'i, ta'a hulu, habaru belɗum mi waddi, hande ɗum dañi kisnowo. On taway e mo saawi e nder wudere, mo wallinaama e nder jannirgal. Ko malaa'ikaajo omba honduko muɗum, hayra malaa'ika en ɗuɗɓe ngari e manta Jomirawo. Malaa'ika en e mbi'a, yettore wonani Jomirawo. Sai malaa'ika en ɓen co'ii dow. Waynaaɓe dilli Betallami. Ɓe ngi'i Yusufu e Maryamu e ɓiɗɗo maɓɓe Yeesu. Gaɗa ɓe ngi'i Yeesu, ɓe mbi'i ka yimɓe ɗuɗɓe e haala makko. Ɓe kooti wuro maɓɓe e ɓe ngetta Jomirawo, gim ko ɓe ngi'i gim ko ɓe nani. Ɓiɗɗo on ɗon o mawni o ɗawti faamo. O meeɗaayi waɗki hakke ko nde go'o. Carel ko mo woodi duuɓi 30. Annabiijo Yahaya wi'i yimɓe muɗum habaru Yeesu. Annabi Yahaya wi'iɓe Yeesu tokkata. E nder carel Ruhu Ceniiɗo wari e Yeesu. Ɓe nani hononde Jomirawo daga dow e mo wi'a, mi nani belɗum makko, ɓernde am e yiɗimo sosai. Daga nder carel Yeesu e ekkita yimɓe muɗum e ɗatal goonga. Bawɗe Jomirawo e hawtaade e makko. Hay mo jamdini yimɓe ɗuɗɓe ɓe ciya jamuuji. O vurtini ginni kalluɗi.
Yeesu waɗi ko hayni ɗuɗɗum. Ko waɗi Joomiraawo liloyki Yeesuujo warki duuniyaaru? Mo wari mo hinni en daga nder haskeji meɗen, mo ɓattina en haade Joomiraawo. Mo wari mo burtini min daga bawɗe Seeɗan, o burtinamin e ginni kalluɗi fuu. Seeɗan wala bawɗe e Yeesu, gim Yeesu tokkata Seeɗan ko seɗɗa. Yeesu heƴi bi'o hakke min, gim o meeɗa e waɗa hakke ko seɗɗa. Kettine mi wi'a on haala yimɓe jaɓuɓe Yeesu. Allah tagi yimɓe, Allah tagi yimɓe, Allah tagi yimɓe, kirnowo rinɗini en. Seɗan jabti yimɓe, seɗan jabti yimɓe, seɗan jabti yimɓe, kirnowo rinɗini en. Seɗan wodi ƴoyre, seɗan wodi ƴoyre, seɗan wodi ƴoyre, kirnowo rinɗini en. Yimɓe mbaɗi hakke, yimɓe mbaɗi hakke, yimɓe mbaɗi hakke, kirnowo rinɗini en. Seɗan haɓɓi yimɓe, seɗan haɓɓi yimɓe, seɗan haɓɓi yimɓe, kirnowo rinɗini en. Yimɓe ngala sembe, yimɓe ngala sembe, yimɓe ngala sembe, kirnowo rinɗini en. Allah lili Yeesu, Allah lili Yeesu, Allah lili Yeesu, kirnowo rinɗini en. Yeesu fitti yimɓe, Yeesu fitti yimɓe, Yeesu fitti yimɓe, kirnowo rinɗini en. Manten Allah meɗen, manten Allah meɗen, manten Allah meɗen, kirnowo rinɗini en. Jonta se salama, jonta se salama, jonta se salama, kirnowo rinɗini en. Amin hallelujah, amin hallelujah, amin hallelujah, kirnowo rinɗini en. Yimɓe ɗuɓɓe tokki Yeesu, emo ekkita yimɓe fuu, worɓe e rewɓe. Yimɓe ɗuɓɓe ngari gam ɓe nana ekkitinki Yeesu, nyawɓe ma fuu ngaroyi gam ɓe keɓa koyɗum. O hisnaɓe daga kuuɗe Seeɗan. Wattu ɗum ma e woodi yimɓe nyawɓe ɗuɓɓe, kama no gorduɗen nyawɓe jooni. Wonde nyalde Yeesu yahay wuro goɗɗo mo ɓiyum yamɗa. Yimɓe ɗuɓɓe tokki mo. Nder maɓɓe woodi goɗɗo debbo, gaɗɗo duuɓi 12 ibbange rufana ɗum. Duuɓi ɗin ɗon fuu ceede may ko ndeyi e tokkuki nyawndooɓe. Emo hammi o heɓay koyɗum nyawu heeno ɗawtoto. Mo wallatamo, to o waylitorto. Emo nder torra kan ɗon he o nani habaru Yeesu. Emo nder yimɓe ɓen ɗon nanayɓe ekkitinki Yeesu. Emo nder cemtuɗum e kulol, amman ɓernde may ko yewraayi. Nder ɓernde may ko emo wi'a Yeesu waaway walluki mo. O sorni nder yimɓe ɓen ɗon maɓuɓe Yeesu. O numi e ɓernde may ko, emi andi to mi memi linsere may ko mi jamday. O sanɗi nder maɓɓe seese o memi linsere Yeesu. No o memri linsere may ko sey o jamdi. Ƴiiƴam darike o jamdi. O yiɗi o dilla e suuɗe, amma Yeesu andi goɗɗo memi ɗum. Yeesu yeeƴi nder yimɓe ɓen ƴami wi'i, moye memiyam? gooto nder tokkuɓe mo wi'i, Moodibbo, yimɓe ɗuɓɓe e tokkuma, amma a ƴaman moye memma? Yeesu dari wi'i, goɗɗo memiyam, emi andi bawɗe mburtike e ɓandu am. Ɗon debbo on andi wala no suuɗira. O wari to Yeesu nder kulol, o dicci yeeso mayko. E nder lenyol fuu o wi'i goonga mayko. O wi'i ko waɗi o memi Yeesu, nden bo kadin o jamdi. Yeesu wi'imo, yaaru jamɗiyam, dokkal goonga ma jamdiniima. Hey Yeesu nangi ɗatal. Ndaare kayni ɗum, Yeesu e suulani koo moye. On ngino Yeesu walliri o debbo, o waaway walluki en. Debbo on e andi Yeesu taw waawata walluki mo. Nyawndooɓe fuu wala baawuɗo nyawnduki mo. Amande o hokki goonga Yeesu, Yeesu wi'imo dokkal goonga may ko jamdiniimo. Yeesu wannaaki e jamduki ɓalli meɗen, amma mo wannike e jamduki ɓerɗe meɗen. Hanjum waɗi o jaɓaayi debbo on dilla e suuɗe.
Nde o wari nder kulol e dokkal goonga, ko o heɓi? Yeesu jaɓiimo har wi'imo ɓiyam. Yeesu tabbitinaniimo, siwtiniimo e torra mayko. Non Yeesu jabrata koo moye kokkuɗo goonga e muɗum. Yesu ɗon beyidde, Yesu ɗon beyidde, Yesu ɗon beyidde, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Min kam mi tokkay mo, min kam mi tokkay mo, min kam mi tokkay mo, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Yesu o tindini am, Yesu o tindini am, Yesu o tindini am, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. En fuu en tokkamo, en fuu en tokkamo, en fuu en tokkamo, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Yonki ɗon ha maako, yonki ɗon ha maako, yonki ɗon ha maako, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Asama ɗo renayam, asama ɗo renayam, asama ɗo renayam, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Walle en jahato, walle en jahato, walle en jahato, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Sey an uɗɗinamo, sey an uɗɗinamo, sey an uɗɗinamo, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Yesu o wallete, Yesu o wallete, Yesu o wallete, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Yesu accatama, Yesu accatama, Yesu accatama, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Hali hallelujah, hali hallelujah, hali hallelujah, maayi gan am, maayi gan am, maayi gan am, Golgota Yesu o yiɗi am, maayi gan am. Ngol ɓaarol re'i, gaylitengel nanon ko Joomiraawo yiɗi nane. Emi yiɗi mi hokka on goɗɗum habaru. Ɗum habaru goonga. Habaru ɗum daga deftere seniinde ɗum woni dow goɗɗo debbo mo yimɓe ngiyata mo hakke. E woodi goɗɗo debbo e ngondi gariiri. Keerol jonde mayko mo walaa goɗɗum sey halleende. Amman imo woodi mettam ɓernde ngam hakkeeji mayko. Ko nde nyalde emo yiɗi mo wurto daga hakkeeji mayko. O debbo nani Yeesu e wolwida e woɓɓe nder gariiri. O faami Yeesu e wolwana ɓe hakkeeji bo mayko nder yurmeende. O hayɗini no Joomiraawo wallirta yimɓe. Yeesu nefaayi ɓe nyawuji kalluɗi, ammaa o jamdiniiɓe. O waddani Yeesu ɓe koyɗe jaraaɗe, o sembiɗini koyɗe maɓɓe, o jamdiniiɓe. Yeesu e wolwida e yimɓe ɓe nefata, ɓe wanyata kadi. Emo walla koo moye garɗo ɗaɓɓutuki wallirre. Ngam non min maa emi woodi bukaata wallirre. Mi tabbitini bo to mi yehi to Yeesu wallitayyam. Wonde nyalde ardiiɗo diina e leydi maɓɓe. Ardiiɗo diina humpiti Yeesu yaha wuro mayko wedde. Inde tagu on ɗon Simon. Nde Yeesu yahi wuro Simon waddana yarki ɓe njari.
Debbo on nani Yeesu e wuro Simon. Debbo on hocci nebbam e kolbayel uuroojan ɗan ceede ɗuɗɗe dilli wuro Simon. To on poondi ɗukki ceede nebbam ɗan ɗon ɗe ngaɗay ceede ɗaandi ɓortaandi. Sarde ko debbo o yottoy wuro ngon, mo yehi mo tawi Yeesu jooɗii hanum e Simon. O dari haade Yeesu e o fuɗɗi bojji. Nde o fuɗɗi bojji e gonɗi may ko o lootiri koyɗe Yeesu. Nde o moyti koyɗe Yeesu e gonɗi ɗin, o tokkini nebbam ɗan ceede ɗuɗɗe, o woggi koyɗe Yeesu e mayjam. Simon nanaayi belɗum ko debbo on waɗi. Simon numii ɓernde muɗum wi'i, o annabiijo to mo goongaajo mo annday debbo mi mayɗon o debbo mo hacce. Yeesu wolwaniimo ngam e anndi ko mo numataayi ɓernde may ko. Siman, e woodi goɗɗum ko mi wi'ayma. Simon nootike, Moodibbo wi'i ka. Yeesu wolwi, E woodi tagu mo yimɓe ɗiɗo jogani nyamaande. Gooto e joganiimo nyamaande duuɓi 2, gooto nyamaande lebbi 2. Ɓe fuu ɗiɗo walaa mo ceede yoɓuki. E carel ngel mo yaafani keɓe ɗe. Wi'am ka Siman, nder maɓɓe ɗiɗo moye ɓurata muyki jaafaniiɗo ɓe nyamaande nden? Simon nootike, Tokketeeɗo nyamaande ɗum nde ɓuray yiɗtimo, ngam on toy yaafanaama ɗuɗɗum. Yeesu wi'i. A nootike boɗɗum. Yeesu huuci waje debbo o wi'i, Simon, A yi'i o debbo, nde mi nattoy wuro ma a hokkaayam ndiyam mi looti sollaare koyɗe am. Ammaa debbo on o looti koyɗe am e gonɗi makko. A hownaayam e hownaango sumpo. Daga o wari o alaa e hollukiyam yiɗde. Amman an daga mi wari a mawninaayam a hollaayam yiɗde. Ammaa o debbo o moytanii koyɗe am nebbam uuroojam ɗam ceede ɗuɗɗe. Ngam non emi wi'ima ka Siman, mo holliyam yidde gimɓe mo andi mo heɓi yaafeego. Mo yaafanii hakke seɗɗa, yidde seɗɗa hollata. Nden Yeesu wolwani debbo on. Debbo, mo yaafanike ma hakkeeji ma. Hoɓɓe wuro Simon fuɗɗi metu. Ɓe mbi'i, on ɗon neɗɗo andi ko wi'ata bo, emo kammo bo wawa yaafanaaki ɓe hakkeeji maɓɓe. amman Yeesu wannaaki maɓɓe. Yeesu andi Joomiraawo ceniiɗo liloyimo nder duuniyaaru ngam mo yaafo hakkeeji yimɓe fuu. O wolwidii debbo on o wi'i, Dillu ɓernde go'o, mo yaafike hakkeeji maaɗa. higiraaɓe am, en fuu en ngaɗi hakke yeeso Joomiraawo. Woɓɓe mbi'ay, ay minon na amɓe hakke iri o debbo. Mi meeɗaa wakki iri ɗum hakke kalluɗum. Jonde an ilaaɓi e yeeso Joomiraawo. Amman Joomiraawo jaɓaayi. Amman ete Joomiraawo hakke fuu go'o. Ko iri ɗume hakke ɗum gaɗeten. Wala hakke famɗuɗum ko mawɗum e yeeso Joomiraawo. Ko moye gaɗayɗo hakke no ɗum famɗiri fuu o lattini hoore may ko o ɓuri Allah. Yawaaki Joomiraawo hakke mawɗum. Daga en sukaaɓe har mangu meɗen en ngaɗii ɗum nde noye. Ɗum kanjum woni ko annabiijo Dawda windi dow yimɓe duuniyaaru fuu. Joomiraawo raari yimɓe daga dow yi'a koye woodi faamuɗo tefayɗo mo. Ko moye seli tokki laawol halleende. Wala kuuɗo geetal, wala ko go'oto. Ko Joomiraawo wi wonɗon e honduko annabiijo Dawda. Bandiraaɓe, en fuu en ngaɗi hakke yeeso Joomiraawo. En fuu Joomiraawo e tokka en nyamaande mawnde. Ɗum moye waawi yoɓana hoore muɗum nyamaande nden ɗon? Allah liloyi Yeesu ngam yoɓana en nden ɗon nyamaande mawnde. O heƴi o yoɓana en nde nyamaande ngam hanko o meeɗaayi wakki hakke. Dettere Allah wi'i laada hakke mayde. Yeesu jaɓii maayi ngam yoɓa hakkeeji meɗen. Allah jaɓii ngal kuugal Yeesu. Joomiraawo yaafoto ko moye kokkuɗo goonga e Yeesu kisnoowo. Ko en jaɓay ngaɗen paamu, jaɓen kisndan daga to Joomiraawo. Ko en koccay hoore meɗen bono Simon, koccuɗo hoore muɗum ɓurii Allah.
Jomirawo Yesu, Jomirawo Yesu, Jomirawo Yesu, Jomirawo Yesu. Miɗon no hakke jaafoɗami, miɗon no hakke jaafoɗami. Allah babirawo, Allah babirawo, Allah babirawo, Allah babirawo. Mi yiɗuma sey jaɓayam, mi yiɗuma sey jaɓami. Ruhu maɗa wara, ruhu maɗa wara, ruhu maɗa wara, ruhu maɗa wara. Mi yiɗi ruhu joɗo nder am, mi yiɗi ruhu joɗo nder am. O mayi dow gafangal, o mayi dow gafangal, mayi dow gafangal, o mayi dow gafangal. O hisni en be ƴiƴam makko, o hisni en be ƴiƴam makko. En keɓi yafuye, en keɓi yafuye, en keɓi yafuye, en keɓi yafuye. Ngam bawɗe Yesu en keɓi ɗum, ngam bawɗe Yesu en keɓi ɗum. E nder deftere Allah e woodi habaru debbo goɗɗo jaaɗo ñenɗuki ndiyam e ɓundu nyalawma. O debbo nde mo yotti sey mo tawi goɗɗo e jooɗi haa de ɓundu nyalawma. Mo anda o neɗɗo ɗum Yeesu. Debbo hokkam ndiyam mi yara. Ai an na daga lenyol amin gonɗa, ngam ɗume ƴamata ndiyam yarki? Banda non lenyol amin e lenyol moɗon ɗum narra. Da andi min ɗum moye da ƴamiyam ndiyam yarki. Ɗume? Ai a wala nyeɗirɗum. To keɓata ndiyam ɗanɗan kokkata an ɗan yarki? Ko moye yari ɗam ndiyam to yawtike nanay ɗomka. Ko moye yari ndiyam ɗam mi hokkata ɗum ɗawtata nanki ɗomka. Kai, amman ɗum habaru e welinanki. Iboda mi suutake ma ɗaɓɓitoyki ndiyam fo'i ko nde nyalde. Yewne gorko ma? Min mi wala gorko. A wi'i goonga, ndenno a waɗi teele jobi. Nden joni gorko mo gonduɗa na ammo ma. Ashe o tabbe mo andi hakkeji fuu ɗi mi meɗi wakki. No mi watta mi hisa daga hakkeji an ɗi'i? Joni mi anditi an ullilaɗo daga to Jomirawo. Ai emin andi kisnowo wara, to mo wari mo wi'ai min ko ɗume ko woodi, ngam imo andi ko ɗume. Nden ma nyayɓe amin e mbi'aino minka, e mbi'a sarde ko kisnowo wari, o hollay min laawol yaaki to Jomirawo. Min woni kisnowo mo nyayɓe moɗon kokkayno on habaru. O woni kisnowo? Har mi yaha mi nodda bammi'en. Hoɗi cuɓe ngaro yeera kisnowo o wi'iyam fuu ko mi meeɗi wakki. Tinaye cuɓaɗo giɗe cembinga ngare. Haala ɗume bolwata? Kai ko heɓuma? Haani jeni mi yehi mi ƴogay joni nyalawma e ɓundu he mi tawi goɗɗo tagu mo mi yi'iyam fuu ko mi meeɗi wiki. Cuuɗi ɗum ko mi waɗayno e cuuɗel mo wiyanka. Min hunde nden nde hayɗiniyam. Mo'irwo tagu kanko woni Yeesu Almasihu kisnowo. Kanko woni kisnayɗo en daga hakkeji meɗen, mo nyayɓe meɗen kokkayno en habaru. Ko mbi'ata? To jaɓayi ka mi wi'on, gare njahon ɓundu gi'anon hoore moɗon, rammoton haade ɓundu. Gare njehen gi'onmo. Yimɓe e njaha ɓundu ndun ngam ɓe ngi'a Yeesu. Nde ɓe mbolwidi e maako, sey ɓe nani haalaji maako fuu e hikima. Gaɗa ɓe mbolwidi e maako, sey ɓe kefti ɗum Almasihu. Yimɓe ɗuɓɓe torimo, mo yafanoɓe hakkeji maɓɓe mo hokka ɓe yonki kesum. Ɓe fuu kerol toriɓe mo yonki kesum, mo hokkiɓe, sey o mango nasti gariri ndin.
Higgoɓe am, nume dow ɗum habaru. O debbo jaaɗo nyeɗuki ndiyam, e mo nana ɗonka ko mo nanata ɓuri ɗonka ndiyam. O debbo waɗi ƙoƙari yoɓana hoore mum bukata ngam tokkuki worɓe, amma fuu da non bukata ɗum yoɓaaki. E mo nder ɗum gikku, sey mo hefti mo wonnani jomirawo ɓernde. Ayya, jomirawo e andi iri jonde maako fuu. Nde debbo e hefti ko waɗata ɗum woɗa, sey jomirawo ndaarimo e yurmende. Mo hokkimo ndiyam yonki ɗum re'ata, wato mo yafanimo hakkeji maako. Ko woni ndiyam yonki ɗum re'ata? Ndiyam yonki ɗum re'ata kanjum woni yafuye hakkeji. Wala ko jomirawo anda e dow meɗen, wala ko shuɗetenmo. Ko mo yettorimo yafuye mo yafoto ɗum, mo hokka ɗum ndiyam yonki ɗam ɗam re'ata. Ko a wodi niyya jaɓaki yonki ki re'ata? Yesu e shiryi ngam hokka ko moye ki yonki ki re'ata, ngam emo yiɗi en. To a yiɗi sey ngaɗa do'are bano nihi. Ya jomirawo ceniɗo, emi andi mi wonnanima ɓernde, mi andi mi waɗanima laifi, mi waɗani yimɓe maɗa ma laifi. Emi toroma ngaɗanayam kuugal yaafeki. Mi andi a andi ko woni fuu e nder ɓernde am. Mi andi a andi ko woni nder ɓernde am fuu. Mi yetti ngam a nani do'are am. A yafanaki am hakkeji am e nder inde Yesu Kisnowo. Amin. Bandiraɓe am rewɓe e worɓe, no Yeesu watta lootanen hakkeji meɗen. On kaari nanki kayufeji Yeesu. Joni mi wi'ay on haala mayde mayko. Wattu Yeesu woni e duniya mo wi almajiri en mayko. Wala gonɗo sembe hoshoyki yonki daga to mayko. Allah hokkiyam bawɗe mi sakka yonki am. Wattu mo woni e duniya mo ekkitini haala Allah. Mo jamdini nyawuji yimɓe, mo yafani keɓe hakkeji maɓɓe. Mo burtini ginni yimɓe. Yimɓe ɗuɗɓe tokki Yeesu ɓe nana haala mayko. Amman woɓɓe ardiɓe nawlamo, gin yimɓe mawninamo. Ɓe ganyi Yeesu gin o holliɓe ciya nanki maɓɓe e Allah. Yeesu yi'i gin ɓe diina e yaasi, amman i ɓerɗe maɓɓe hallumma. Ɓe ndellortere e kuuje ɗe mbooɗa. Gin majjum ardiɓe diina ngaɗi niyya mbara Yeesu. Ɗum niyya Allah mo wurtina yimɓe daga nder hakkeji mu'en. Ɓe njoɓi goɗɗo almajirijo Yeesu gin mo hokkitira Yeesu. Ɓe shiryake moftorde nder gin ɗum wara Yeesu. Yimɓe ɗuɓɓe mbi'i, laamiɗo gaɗayɗo shari'a inde may ko Bilatus. Har mo wi'i, min kam mi tawra e o tagu layfi. Amman ardiɓe diina mbi'i hokka ɓe njayri ɓe mbara Yeesu. Rano ɓe ngaɗanimo. Ɓe kocci Yeesu ɓe mbarrimo ƴolde ɓe ɓilimo. Ɓe ɓilimo hakkunde woɓɓe wuyɓe ɗiɗo. Ɓe kuyi ngal subaka. Caka nyalawma hay nyimre ombi duniya har njamdi 3. Wattu ɗum hay Yeesu noddi noddango sembingo. Ɗum yottini. Yeesu maayi. Wattu ɗum dimbi leydi sembe. Sojajo denayɗo ɓe wi'i, lallei o daga to jomirawo o ƴiboyi. No lilaɗo Allah mayrata. Wala barayɗo mo to na yidde mayko. Mo suɓi mo maaya. Mo cuftaɗo daga e Allah gingal kuugal. Ɗum suftimo leyyari gin hakke duniya fuu. Yeesu waɗi biyayya e jomirawo haa mayde mayko. Yeesu waɗi mayde nawnde. Yimɓe ɗuɗɓe mba'imo. Mo maayi nden ɗum irimo yenande mayko haade kaaƴe. Ɓe maɓɓi dammugal yenande nden e hayre mawnde. Yeesu daraki nder yenande nden bono mayɓe horiɓe no ngaɗata. Nyalnde 3 gaɗa mayki mayko, rewɓe 3 ngari gin moytanamo nebbam urojam. Rewɓe ɓen ɓe ngari ɓe tawi hakkiti hayre nden. Ɓe natti walande nden sai ɓe ngi maƴƴere mala'ikajo. Ɓe natti
walande nden ɓe nyoori. Amman mala'ikaajo wi'i, to on kulu, Yeesu e woodi yonki, on gi'aymo naa ko yawti. Wattu ɗum mala'ikaajo dilli. Gaɗa majjum rewɓe ɓen ngi'i Yeesu, ɓe ndicci koyɗe mayko ɓe kownimo. Yeesu wi'i, to on kulu, gaɗe seyo, jahon mbi'on tokkuɓe am emi woodi yonki, mi tawayɓe naa ko yawti. Woɓɓe yimɓe ɗuɗɓe ɓe ngi'i Yeesu i woodi yonki. Sembe waade heƴaayi jogo Yeesu, gimmo meeɗaayi mo waɗa hakke. Yeesu ɓuri sembe mayde, mo yoɓi sembe mayde, mo sankitii sembe ceeɗan. Yeesu yoɓi hakke meɗen wattu ko maayi no kisirten. Mo waɗi non gin imo yiɗi en andi imo andi en mbawata yoɓuki hakke meɗen. Kuuɗe men boɗɗe fuu keƴaayi njoɓa hakke meɗen. Yeesu rufi ƴiiƴam muɗum gin meɗen. Ɗum ɗon hanjum woni keerol yoɓuki ki Allah jaɓata. Ɗum fuu ko sakkata meere Allah jaɓete ta jaɓi a hokki goonga Yeesu. Hay cuɓa. Yalli jam. Jam sago. No jombi. E woɗi. Ako anani. Useko. Ako. E mi yiɗi mi nana no ɗum waɗi tokkuɗa Yeesu. Mi nani belɗum nde ƴamɗayan no waɗi mi tokki Yeesu. Min daga mi ummi mi ummodike ciya njamu. Nden min dañama minon nayo e suudu amin. Nde mi ummi mi yamɗa. Inna an e baaba am ɓe maayi, hakkunde maɓɓe balɗe 5. Sen hoccimin hoori min to kawujo amin. Gaɗa ɗon minyirawo an nangi nyawu. Ruumi ƴaawi o maayi. Gaɗa o maayi min ma mi nangi. Nde mi nangi nyawu ɗum mi waɗi duuɓi 3 mayjum. Ɗi duuɓi 3 mawnirawo an debbo wala to yarayam e min tefa magani, amman mi jamdaayi. Nde iri mayjum wari minyirawo an, ko moye to wari heewiya ay min nyawu am hoyata. Nyawu an ayno mi maayay. Heniga balɗe an goni nde aayi. Waala fina, sey wonde hitaande min dimdi, min ceeɗoyi, nden no ma min ceeɗa min joloya. Nden ɗon hitaande min joloyaayi, sey min duumi e gondi gariiri feere. Ɗon to min duumi i woodi nasara'en hamɓe 2 yahayɓe gure Fulɓe, ɓe kokka habaru Yeesu. Hey ɓe njaali wuro amin iri kooda e ɗum meta. Nde ɓe njaali wuro amin, yimɓe wuro amin pumburti e nana ko rikooda wi'ata, amma min emi nder suudu. Nder woɗen ɓen heygo o to wi retton goɗɗo e nder suudu o wurtataako. Sey mawniraawo wi o yamɗa. Sey boɗeejo wi ngam ɗume o yaraka asibiti. Sey mawniraawo wi an yaratamo asibiti woɗe'en, ngam woɗe'en e nyaama yimɓe. Sey o wi to, amman naa ko nde woɗe'en nyaami yimɓe, ngam non dawro yaramo. Mawniraawo wi a yaratayam. Awol ɗon nder ɗum rediyo metoojum en hokka habaru goɗɗo diskuɗo e goɗɗo bi'aaɗo Li'aazaru. O Li'aazaru o nyawɗo hanko ma, o waɗi duuɓi ɗuɗɗi o yamɗa, o walaa ko o nyaama, o walaa ko o yara, o walaa ko o suddo. Emo nder torra ko ngele carel. Min mi raari mi yi emi fottidi e Li'aazaru ko nden. Mi yewi sosai mi nani haala Li'aazaru. Amma gaɗa nde Li'aazaru maayi, yehi mi nani wi Li'aazaru natti aljanna, yehi wuro Yeesu Almasiihu. Nden o diskuɗo mo jawdi mo ceede ɗuuɗɗe, o maayi o natti hiite. Kan ɗon haala na hanka wanniyam, o wi ko waɗi diskuɗo natti hiite mo hokkaayi goonga e Yeesu. Ko waɗi Li'aazaru natti wuro Yeesu Almasiihu o hokki goonga e Yeesu Almasiihu. To min de mi yamɗa. Nden ko ngele carel e wi'a nyawu an ɗum mayde. Gaɗa non i woodi wongel colel boyayngel, e ngel wi'a suttur. Ko nde nyalde to colel ngel ɗon fuɗɗi bojji, sey ɓandu am fuu e diwna, kulol nangayam, emi wi'a to hande mi maayay. Amma nde waɗi mi nani habaru Yeesu kisnowo, e nyalde nden ɗon mi wi daga hande mi hokki goonga Yeesu Almasiihu.
Ngam non emi hulayno ɓe woɗe en to gaɗa sey mi ali nanki kulol maɓɓe. Nde fini goɗɗo denɗiraawo wi'i mi yaha asibiti mbimi hande kam mi dillay mi nanta kulol, nden no ma emi hulayno woɗe en amman hande mi ali hulki ɓe. To ɓe nyamiyam ma mi andi to mi fayi. Nden sey mi yehi asibiti, mi yehi mi tufa baate 10, nyawu wala ko ɗutti heno ɗum ɗawtoto. Mi ɗawtana baate 10, nyawu ɗon ma hoynayi, sey ɓe kocciyam ɓe njaariyam gondi gariri feere. Goɗɗo boɗeejo foodi ƴiiƴam jungo am. No fooɗiri ɗam nde foondi hey wardi kolbohoy ɗukkoy wi'i koy kolbohoy na on tufidiyankoy. Lebbi 3 un yiɗin tufidayam magani kinɗon, amma non waɗi ƴaawi e yiɗin dilla sedde, nden magani re'aayi, ɓandu fuɗɗi hoynuki. Sey mawniraawo wi'i dole mi tokka ɓe, ngam ko nden ɓe woɗen ɓe fuɗɗi ekkutukiyam haala daga dettere Joomiraawo. I woodi ayaare wiinde Yeesu wi'i hanum woni ɗatal, hanum woni goonga, hanum woni yonki. Emi nana belɗum ayaare nden, amman ko wanniyam ko nde e nyalnde i woodi gonga garma ho'a metaynga e nga wi'a ko moye waɗi hakke, yimɓe duniya fuu ngaɗi hakke. Emi nana mone garma ho'a ngan ɗon, sey mi wi'a ngam ɗume o wi'ata ko moye waɗi hakke, min mi waɗaayi hakke. Ngam ɗume? Min mi waɗaayi zina, min mi pewaayi, min mi wujjaayi. Ai ɗum hanjum woni hakke. Emi wi'a mi walaa hakke ngam mi waɗaayi war hoore, fuu kuuje ɗe mbooɗaa mi waɗaayi ɗe. Ngam non to rediyo wi'i ko moye waɗi hakke, sey mi nana ɓernde am naawi. Ngam ɗume o wi'ata ko moye waɗi hakke har e min? Wonde nyalde mi tampi ɗeengol, jemmaare nden emi miila emi numa e ɓernde am emi wi'a ko moye waɗi hakke ɗum goonga. To ko moye waɗi hakke min ɗume mi waɗi? Hei mi sittori woodi nyalde ko mi fii goɗɗo suka marayaajo. Mi fii mo ƴombal e hoore, naagi cukka ɗakki ƴombal ngal ƴiiƴam waɗi. E nyalde nden mi andi lallay mi woodi hakke. Nden mi siftori to mawniraawo am metaniyam mi monna mi tampa nyamki, heni mi wujja mi nyaama. Nden mi sittori to ɓernde am naawi non to mi monni hei mi wi'a mawniraawo am mi maaya ma ni mi yi'a no ngaɗata. Ashe ɗe kuuje nyannan mi anditi ɗe mbooɗa e yeeso Joomiraawo. Nyannan mi anditi mi woodi hakke. Mi wi'i lallay mi yetti Yeesu maayi ngam hakke am. Ngam non bandiraaɓe am, mi andi nyannan mi tabbitini min ummo hakke, mi woodi hakke, mi jaɓi Yeesu Almasiihu, mi heɓi yaafeego. Gaɗa non nde mi jamdi mi ekkitaama jande daga dettere, emi waawi mi jangana hoore am har mi ekkitike haalaaji ɗuɗɗi daga dettere Joomiraawo. Gaɗa mi jamdi sarey mi hoora wuro amin. Ngam non ko ajjoni emi tokki Yeesu Kisnoowo. Emi do'o onon ma Fulɓe rewɓe e worɓe, on ngaray tokken Yeesu keɓe yonki ɗum kesum, har imaaɗa amma ƴamɗoyam. Joomiraawo waɗa tokka Yeesu Almasiihu. Yeesu ɗon beyidde, Yeesu ɗon beyidde, Yeesu ɗon beyidde, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am Golgota. Yeesu o yiɗi am, maayi ngam am. Min kam mi tokkay mo, min kam mi tokkay mo, min kam mi tokkay mo, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am Golgota. Yeesu o yiɗi am, maayi ngam am. Yeesu o tindini am, Yeesu o tindini am, Yeesu o tindini am, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am Golgota. Yeesu o yiɗi am, maayi ngam am. En fuu en tokka mo, en fuu en tokka mo, en fuu en tokka mo, maayi ngam am, maayi ngam am, maayi ngam am Golgota.
Golgota Yesu o yiɗi am a yigan am yonkiɗon ha mako yonkiɗon ha mako yonkiɗon ha mako ma yigan am ma yigan am ma yigan am Golgota Yesu o yiɗi am ma yigan am asama ɗore nayam asama ɗore nayam asama ɗore nayam ma yigan am ma yigan am ma yigan am Golgota Yesu o yiɗi am ma yigan am walle en jahato walle en jahato walle en jahato ma yigan am ma yigan am ma yigan am Golgota Yesu o yiɗi am ma yigan am sey an uɗɗinamo sey an uɗɗinamo sey an uɗɗinamo ma yigan am ma yigan am ma yigan am Golgota Yesu o yiɗi am ma yigan am Yesu o wallete Yesu o wallete Yesu o wallete ma yigan am ma yigan am ma yigan am Golgota Yesu o yiɗi am ma yigan am Yesu accatama Yesu accatama Yesu accatama ma yigan am ma yigan am ma yigan am Golgota Yesu o yiɗi am ma yigan am Hali hallelujah Hali hallelujah Hali hallelujah ma yigan am ma yigan am ma yigan am Golgota Yesu o yiɗi am ma yigan am